الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. يطاف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا وإلى جنات النعيم. اللهم ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. Tawata tagoore nden fof heɓay yurmeende nden ka aduna ɗo. Ko julɗi e ko julɗaa, ko moƴƴi e ko boni, fof heɓay yurmeende makko nden ka aduna ɗo. Fof wuuray ka hoore leydi makko ɗo. Fof wuuroto asama makko on ɗo. Fof duncitoray naange makko ngen ɗo e arsikaaji makko ɗin. Woni ko yettuɓe Allah, woni ko yedduɓe Allah. Joomiraawo yurmeende goo kadi nde o hertinani gomɗinɓe jaɓi ɗoftii rewi mo ɓen tun ñande darngal. Ko innde oo ɗoo fuɗɗorɗen ngol cortewol ɗoo. Allahu subhanahu wa taala e ngol cortewol ɗoo, o jantike ɗoo fii tagoore nden fow, attinooɓe e sakkitiiɓe, wonɓe ka aduna ga e no wonirata non kadi laakhira. Eno waɗi no filla e Mujahid, e Sa'id ibn Jubayr, e Al-Hasan al-Basri, e woɓɓe goo e firayɓe Al-Qur'an, no filla e ko ɓe wi'i: إذا أردت أن تعلم نبأ الأولين والآخرين ونبأ أهل الجنة وأهل النار ونبأ أهل الدنيا والآخرة فاقرأ سورة الواقعة. Sa faalama humpitaade, anndugol khabaruuji attinooɓe e khabaruuji sakkitiiɓe. A faalama humpitaade khabaruuji yimɓe aljanna, khabaruuji yimɓe yiite. habaruuji yimɓe aduna e habaruuji yimɓe laakhara, janngugol cortewol ɗo. Fow no e nder maggol. Ngol cortewol ɗo no lolli hakkunde yimɓe ɓen, wonde mo janngii ngol, arsike makko o yaaja. Ngol heewaa janngeede fii yo arsike yaaju. Imma ko neɗɗo kañum tun duumoo jannga, maa nodda yimɓe kañum si waawataa janngude waɗa kile. Faalaa ko janngana men ɗo Suuratul Waaqi'a. No heewi kadi winndooɓe ngol e alluuje, loota waɗa nasi, jonna yimɓe ɓe looto, maa kañum tigi looto. Alaa e hadis selluɗo ko mi yi'i kon min, tinndinɗo wonde ngol cortewol ɗo e hertagol maggol kanngol, wonde e ingol tororee kanngol fii lekki arsike, ɓuri corteeji luttuɗi ɗin. Hoore en anndu, Alqur'aana fof ko ko torortee. Kala woo ka ƴettuɗaa, jannguɗaa, ɓattorɗaa Alla, faamorɗaa ɗum ɗo ko jeejirgol ɗum ɗo Allaahu on fii huunde nde faalaɗaa nden. No dagii, no moƴƴi, no jorta ka Alla jaɓi. Maa janngaa ɗum, ɓattoraa Alla fii moolagol Alla huunde nde hulɗaa nden. Ammaa wi'ugol ngol ɗo cortol no hertii, ngol ɗo ko faandorteengol fii ɗaɓɓugol arsike, ko mi hawri e muɗum ko asar gooto. On asar hadis gooto, kono hadis o naa sellu. On hadis on, himo ka Musnad Imam Ahmad, ko Sunanul Bayhaqi, e defte goɗɗe goɗɗe, ko ɗee ɗoo ɗiɗi mi ɓuri anndude pellet, on hadis no e majji. Kono hadis on, o to Abdullah ibn Lahi'a no e makko. Abdullah ibn Lahi'a Misri, oo ɗoo karamokooɓe no yeddondiri fii makko haa, est-ce que o ko lo'uɗo mo tawata hadisaaji ko filli ko ƴettataake few? Kaa hadisaaji makko no ƴettee, kaa hadisaaji makko ɗi o fillino ado defte makko ɗen sumude, defte makko ɗen sumuno, ko o filli kon ado defte ɗen sumude ɗum no ƴettete, ko o filli ɓaawo ɗe sumi kon ƴettetaake, kaa ko o filli kon fewndo ko o nawyaali ɗum no ƴettete, kono o nawyuno haqqille ɗen ɗumanni seeɗa, ko o filloyi kon ɓaawo ɗum ƴettetaake. Khilafun tawilun jiddan. So ndaari mantuɓe mo ɓen, Imam Ahmad en jaltino, mantino toon. Imamu Zahabi e woɓɓe goo, a wi'ay oo ɗoo ɓuri makko alaa. So a ndaari yuwɓe mo ɓen, tawa ɗum kadi no ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi oo ɗoo himo weemini karamokooɓe ɓen, si innama wa fihi Abdullah ibn Lahiya. On ɗon asar ko honɗum woni toon? Ɓe wi'i, jaa Usman ibn Affan radiyallahu anhu ya'udu Abdullah ibn Mas'ud fi maradi alladhi mata fihi. Faqala, madha tashtaki? Qala, ashtaki wa akhafu dhunubi. Qala, wa madha tashtahi? Qala, ashtahi rahmatallah. Qala, afala na'muruka bi ataya? Qala, mana'ataha fi hayati wa ta'riduha alayya inda mamati fala hajata li biha. Qala, taj'aluha fi banatika. Qala, atakhafu ala banati al-faqra? Wa qad allamtuhunna an yaqra'na kulla laylatin surat al-Waqi'a. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, man qara'a surat al-Waqi'a kulla laylatin lam tusibhu faqatun. Hada qaribun min an-nas. Hay so luuɗum toon ko seeɗa. Oɗo hadis o ɓenni ɗo noon, hadis o haqiqa o na seeɗa. Jooni Usman ibn Affan, fewndo ko lonti, ko fewndo on tumaati Abdullah ibn Mas'ud faati. Abdullah ibn Mas'ud nawni nawnaare mbaru. Usman ibn Affan yahi ndaarugol mo. O wi'i mo, ko honɗum wonɗaa e wullitaade fewndo ɗo? Ko honɗum wonma e muusude, ko honɗum aanima, ko honɗum hulɗaa? O inni ko bakkatuuji an ɗin, ko ɗin maapinimi. O wi ko honɗum faalaɗaa? O wi ko mi faalaa ko yurmeende Allah. O inni, jooni miɗo faalaa men winndande ɗo ko menen woni lamɓe ɓen, ko min laami, mi winndane ɗo fii jawdi, mi okke. O wi, ɗalaa mi ɗum fewndo ko mi wuuri, addaa weeɓitaa ɗum fewndo ka woni e mayde ɗo, mi alaa haaju mum. O wi, accane jiwɓe maa ɓen. Ko lutti noon tañini on tumaati ko jiwɓe. O wi, accana jiwɓe maa ɓen ɓe rona. Ɓe ɓuttina, ɓe noosa. O wi, ene, a hulan jiwɓe an ɓen baasal? Ta hulan ɓe baasal. Sabu miɗo jannginnoo ɓe, miɗo anndini ɓe wonde jemma bee jemma ɓe janngu Suuratul Waaqi'a. O wi'i, mi nanii Nelaaɗo no maaka, mo janngi jemma bee jemma Suuratul Waaqi'a, baasal hewtataa mo, o heɓataa baasal. Kono no wi'ɗen noon, hadiis on wonaa o selluɗo. Oo ɗoo woni ko mi yi'i, mi darii e muuɗum tigi tigi wonde Suuratul Waaqi'a no janngee fii raɗagol baasal. Mi nanii en de, kono ko min sama'iyaat, ko nanaa tun wonde Suuratul Waaqi'a no raɗoo baasal e suudu maa e ɓeynguure, wano biwɗi raɗorta tuundi e njandi. Si njandi no korni, tuundi no bakii ɗum, si waɗaama ka yiite wifaama, fof hoɓɓitoto yana. E hadiisaaji goɗɗi goo, goɗɗi goo. La ikhaluha tasihhu, kono mi sikkaa hiɗi sella. Mi yi'aali hadiisaaji selluɗi ɗin, hay gooto ko tinndinta ko ko wi'aa ɗoo. No Adama noon si miɗo anndi hadiisaaji ɗin fof. Kono mi nani karamokooɓe ɓen no wowla mi, no woodi waɗɓe jazmu ɗum wonde ɗum hadiisaaji wonaa ɗi selluɗi. Ko ɗaɓɓaa kon, yo neɗɗo yo toro Allah. Si tawii baasal ƴaaŋiima, maa annde, e maapaare, e tampere, e sonjaa, e waaweede, e kala ko maapin maa, ya ɗaɓɓira, ya toro Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu no Allah ko ko ronkuɗaa, Allah kanko ronkataa ɗum. Ko yimɓe ɓen ronki ko Allah kadi ronkataa ɗum. Toro Allah. Kono toɗɗagol ina ko ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo tun tororte Allah, no hatonjina haran ko ɗum jogii dalil. Ko wi'ɗen ko kala ka janngoɗaa e Alqur'aana on, ɓattorɗaa ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kala dewal ngal waɗuɗaa, ɓattorɗaa ngal ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, fii toragol mo ko faalaɗaa, ma moolagol mo ko hulɗaa, haray no moƴƴi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Yo on tigi jaabo. A jaabagol Allah, ɗum waɗay Allah kan kadi jaabo ma sa torike mo. Ɓattora Allah si ko hoorugol hoora. Toroɗa Allah. Lano maaki hoorɗo no mari du'a mo ruttataake. Ɓattora Allah, toragol Allah ka tataɓal jemma sakkitiingal. Lano maaki on ɗon ka tataɓal jemma sakkitiingal, si tawii ngal naati, Allah subhanahu wa ta'ala cippoto haa ka asama dowjo ɗo, o inna ko hombo torotoo mi okkora mo. Fewndo ka patron mo wi ko hombo torotoo mi okkora mo, toro fewndo ɗo. Ɓattora Allah janngugol Alqur'aan, ɓattora Allah waɗugol sadaka, ɓattora Allah juulugol, on tuma toroɗaa Allah. Ka sujjuɗaa ɗon, ko ɗon neɗɗo on ɓuri ɓattaade Allah, yo on tigi jeeju Allah fewndo ɗon. Wano non non, wano non. Ma cortol ngol ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗo, "Idha waqa'atil waqi'atu," si yanayngal ngal yani, wiyete yanugol, wonaa iwgol dow piito ley, waɗugol, si huunde waɗi. Ɓen na kadi waqa, kono waɗi non. E tukulol ɓen innata kamɓe yani. Si tawii waɗoowal ngal waɗi, maanaa yanayngal ngal yani, ko ɓe wi'i ngal waaqi'a, yanayngal, ko waɗi ngal juha yimɓe ɓen. Fip nde wootere, waawa ko uni. Waɗa fippu nde wootere, yimɓe tawa no jokki haajuuji muɗum. Mo bee no kutukutunaade fii haaju mum, remooɓe no remude, aynooɓe no aynude, mahooɓe no mahude, tafooɓe no tafude, yeeyooɓe no yeeyude, mo bee no jokki kummu mum, tun nde wootere, tun nde kum nde wootere. Gooto winnata ko honɗum. Fof aɗa anndi ko honɗum ko waɗaali haa hannde. Hannde darngal ngal ari. Ɓe wi ko ngal yanayngal. Woɓɓe inni ko wi ngal wi'a waaqi'a yanayngal, li kasrati ma yaqa'u fiha min al ahwal. Ko sabu ɗuuɗugol ko waɗoyta e maggal yana si ngal waɗi kon e alhaaliiji piiji hulɓiniiɗi. Ko tawata waɗay haa paykun furɗa. Waɗay haa neene doga acca ɓiɗɗo, ronka annde fii ɓiɗɗo muɗum. Tara nnasa sukara, wa ma hum bi sukara, walakinna adhaballahi shadid. Ɓe wi ko ɗum, sabu ɗum ko waɗoyta ɗon kon, ko ɗum ngal wi'a waaqi'a. Si ngal ɗo yanowal yani, laysa li waqa'atiha, laatanaaki yanugol ngal, ngol, kaadibatun, fennugol, na fenaande. O ɗo kaadiba ko ismu fa'il, kono ko bi maana al masdar, maana al kadib. Arabu no wiya no al kadib, hara ko ɓe faandi ko al kadib. Haza laysa bi kadib, bi maana haza laysa bi kadibin. Ɗum ɗo na fenaande. Ɓe inni kono ɗum ɗo na fenoowo. Hara ko fenoowo ɓe mbi, kono ko fenaande ɓe faandi. No hakkunde ismul fa'il e masdar. Fenoowo ko ismul fa'il, fenaande ko masdar. O wi ngal ɗo darngal ngal alana fii daragol ngal ngol, fenaande alaa e muɗum. Woɓɓe ni o, ko ismul fa'il o, alaa fennoowo. Ɓay no woodi fennuɗo. Kono mi maana ko ɓe fenni kon, sa fenni huunde nde tawata guluuji no hooli, no gomɗini, haray ko an, ko a waɗi hoore ma jalno. So woni naange yalti ka hoore, ɗum bikke hoore, a yalti ken na ñalorma ni. Konti a fennaali, ko waɗi ko huunde wonde nde fof reeni, wiiɗa alaa. Kono daga ɗum ko fennugol. Fennugol ko huunde taƴina, est-ce que ko goonga ma na goonga, ina ɗum na goonga. Woɓɓe wiiri ko wano non. Maanaa yanugol ngal darngal ɗo, ɗum na fenaande few. Mo fenni ɗum, ko kanko woni feeto, woni jofoojo. O sifi ngal ɗo, o wi khafidatu rafi'a. Ko lesɗinnayngal, ko townayngal. Ngal darngal, ngal joltinay, ngal townay. Ɓe inni, ngal joltina, ngal towna honɗum? Takhfidu unasan wa tarfa akharin. Darngal ngal, ngal joltinay woɓɓe, ngal towna woɓɓe. Tukhfidu ahla an-nar, ahla al-fusuqi, ahla al-fujjar, al-mujrimin, wa tarfa ahla al-janna, ahla at-taqwa, ahla as-salah, ahla al-ihsan. Ngal joltinay woɓɓe, ɗum ko yimɓe yiite ɓen, yimɓe bonɓe ɓen, yimɓe faasikiiɓe ɓen, yimɓe tooñooɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe joltay. Ngal towna yimɓe aljanna ɓen, yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe kulol Allah, yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi ɓen. Ko ɗon senndodirta. Ko goonga ka aduna ga no woodi toowuɓe, no woodi joltuɓe. Kono ɗum ɗon, ngol toowugol e joltugol ɗon ko dumunde seeɗa. Toownooɓe hanki no jolti hannde. Jolnooɓe hanki no toowi hannde. Kono si darngal ngal darike, toowuɓe ɗon ɓen, ɓe luttay toowude ilal abad. Joltuɓe goo luttay joltude. No gasa ɓe joltoya, kono ɓe toowtoya si ɓe yahoyi ka aljanna. Ɓe wi ko ɗum ngal waɗata. Darngal ngal, ko non ngal waɗata, ngal townay woɓɓe, ngal jolnay woɓɓe. Maanaa fewndo maggal, maa ka ngal hewti wo, aray piiji ɗin ɗi sansolire. Ida rujjatil ardu rajja, si leydi ndin yeƴaama yeƴegol, rajja, irtijaaj, ko yeƴugol, haylugol ni. Si hewti ka darngal ngal darotoo, leydi ndin dimboto, ndi yeƴoo, ƴetti biinir, ga yeƴude. Ko heewi kon lekkeele moƴƴinaaɗe waɗa e biiniije, so tawi ko liquide, ɓe inna rujjaha, Qabla an tatanawalaha. Yeƴƴu taho hayla moƴƴi. Non si yara. Wonde hay jus ji goo, kono ɓe si tawi ko fendoto, maa ko kibi kibi mum on dembata ley, ɓe inay rujjaha qabla an tashrabaha. Yeƴƴu taho ko adii a yarde. Rajja. Si leydi ndi dimboyke, ndi yeƴƴike, yeƴande, rajjan, dimbande, ay tahuddu haddan, wa tahtazzu, tahtazzu ihtijaja. Memmino, dimbo, dimbande. Wa bussatil jibalu bassa. Pelle ɗen duufee duufande. Bassa ko duufugol waɗugol conndi, muncutugol. Ɗon ko noone e firo muɗum bassa. Latta, bassa wa latta. E conndi, hono conndi bantara ma conndi farin, si tawii ndiyam waɗaama e muɗum, ma ɓiraaɗam, ma njuuri, ma so jillaama haa ɗum woni latt, yaluttu as-sawiq. Leydi ndin ndi muncitoyke, ndi wa'a wa connditoori. Ɗum ɗo ko maana goo, woɓɓe ni wa bussatil jibalu bassan, ay tusaqu sawqan. Pelle ɗen ɗe soggee, ɗe ɓoree, yaay ɗe jokkodiri wa gelooɗi, ma wano na'i. Naam, no ara bassa, no ara hara ko yahugol. No ari e hadisaaji, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ja'akum ahlul Yaman yabussuuna, yabussuuna." Yimɓe Yaman ari e mooɗon, hiɓe soggonira, ɓe ɗowondira, ɓe ɗo yeeso, ɓe no ɓaawo. Maaki nokku goo, "Yakhruju min al-madinati unasun aw rijalun ila al-Yaman wa ila ash-Sham wa ila al-Iraq yabussuuna wal madinatu khayrun lahum." Ko yimɓe goo, si zamanu aroyi, ɓe yaltay ka saare Madina, ɓe yaha. Woɓɓe yaara Yaman, woɓɓe yaara Sham, woɓɓe yaara al-Iraq. Kono ɓe wongol nun Madina, ko ɗum ɓurnoo ɓe moƴƴande. Saare Madina ɓurnoo ɓe moƴƴande. Hono yabussuuna, hiɓe yusaquuna aw yatasabaquna. Nani bassa no firta soggugol, no firta duufugol munci. Maana pelle ɗen aray, si darngal ngal hewti, wa taral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, tawa hiɗe wuuya. Fa kanat, pelle ɗen wona haba'an, wano nduggu, munbathan, sakitan. Haba ko poussière, ko ɓuri fanɗude kon e nduggu, ko arata waaloo, kono e hoore taabal, ma waaloo e paɗe, ma waaloo ɓaawo teppere, tawa sa wutti ruuya, ɗum wiyetee haba. Ko ɓe wi haba, ko jooni si loykun naange, ma torso, a torsi ka niɓɓiti, a yiyay pii ko waywa koy no wiira ɗon ni. No watta no wiira ɗon ka, ɗum wiyetee haba. Nduggu, piyo hara no yii no jinda e ndaygu ngu. Hay jooni potooje ɗen ni, so a ndaari, a yi'ay haba e majje. Ɓay nduggu wigi men ngin no ɗuuɗi, ɗum wiyetee haba. Ɗum ɗo, si darngal ngal daroyke, Allah subhanahu wa ta'ala, o ɓoray ɗe pelle, o munca ɗe, o duufa ɗe, ɗe wonta ngu nduggu ruuya kadi yaha. Tawa leydi ndin fof, o lutti kon no feppi yet. La tara fiha iwajan wala amta. A yi'ataa ka towti, a yi'ataa ka jolti. Fof feppa, pooɗe, waawa guri. Leydi waawa ɓuri kecci tiiraandi, peppa yedde. Hay nokku alaa ka annditata hannde kadi. No wi'a ndi leydi ɗo ndi ittete, ko e leydi goo darngal ngal daroto, ko e leydi goo, wonaa e ndi ɗo. No wi'a ko e ndi ɗo, kono haray ndi change fes. Ko waɗi, ko wonnoo ɓuro ƴoƴo e mayre kon fof ko ittaama, fof feppinaama hannde kadi. Wonaa étage ji woodi, wonaa caaɗi, wonaa pelle, wonaa doŋi, wonaa tule, wonaa maaji, fof feppi ƴet, woni terrain gooto. Fof nivotaama. Hannde kadi alaa ka anndi. Si yimɓe immitike, ɓe sikkay ko leydi wondi. Si tawii ndi leydi waɗaama sifa ni, ɗo haray soobee nanngaama. O wi'i, "Wa kuntum," on laatike, "azwaajan," ko on nooneeji, "salaasatan," tati. On woni pecce tati nden ñande. Ɗen pecce tati woni ashaabul maymana, ashaabul mash'ama, as-saabiquuna, as-saabiquun. Ko ɗee ɗoo pecce haray yimɓe ɓen, ko ɗee ɗoo mojobe woni. Honɓe woni ɓen? Fa ashaabul maymanati, ko yimɓe ñaamo. Al maymana, al yamin, al yumnu. Telen ka ñaamo, ay alladhina yu'khadhuna min al yamin. Ɓe ƴettiroyteeɓe naɓiree ka senngo ñaamo. Woɓɓe wi'ɓe ɗo ashaabul maymana, yimɓe ñaamo ɓen, ko yimɓe taganooɓe telen ka ñaamo Annabi Aadama. Taganooɓe telen ka ñaamo yimɓe e baaba men Aadama. E ɓiɓɓe Aadama taganooɓe ka ñaamo makko, ko ɓen woni ashaabul maymana. Taganooɓe zurriyaaji makko, taganooɓe ka senngo nano, ɓen woni ashaabu al mash'ama. No tindina ɗum hadis wonɗo ka Sahih Muslim, hadis e riwayat, hadis Isra wal Mi'raj. O wi ɓaawo ɓe yehi, ɓe hewtoyi, ɓe tawi mawɗo. O wi, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu salih, al waladu salih." Kisiyee woni e maaɗa, annabiijo moƴƴo, ɓiɗɗo moƴƴo. O wi no ka senngo makko sawada, no ka senngo nano makko sawada. Ɓe wi si o ndaari ka senngo makko ñaamo, o jala. So o ndaari ka senngo makko nano, o wulla. Lan maaki Jibril ko hombo ni? O wi, "Hada abuka Adama." O ko ben ma Adama ni. Wa ma hazi sawada? Aw aswada. Ko honɗum woni o aswada, ko wonirɗaa, ko wonirɗaa? O wi ɓeeɗa ko ɓe woni ashabul yamin, ɓe o ndaarano jala ɓen, ko ɓeeɗa ashabu shimal, ɓe o ndaarano wulla ɓen. Hadis on Muslim. Woɓɓe wi'i ko ɗum ɓee ɗoo woni ashabul maymana, ashabul mash'ama. Woɓɓe wi'i ashabul maymana humul ladhina ya'khudhuna sahaifa a'malihim bi aymanihim. Ko hendoroyooɓe, jonnitirteeɓe ɗereeli golleeji mun ɗi moƴƴi ɗin ka winndii ɗon, ɓe jonnitiree ɗon ka juuɗe maɓɓe ñaame. Taban na on tigi o contrôle hoore makko, kanko wi ɗum wattanii ma waɗanii. Haray no jogiiɗo remote control, si on ɗo ñoƴƴini yo ñaamo ngon fonto, ngo fonto. Wonaa kanko suɓanto hoore makko, ko attinoo ko. Ɓe hettiroyooɓe dossier ji mum, golle ɗen, golle moƴƴe ɗen, diplôme ji maɓɓe ɗin, hara ko junngo ñaamo ngon ɓe hendori, ɓen woni ashabul maymana. Hendoroyooɓe junngo mum nano ngon, ɓe woni ashabul mash'ama. Woɓɓe ini ashabul maymana, fayda ko maana gooto, ko yimɓe aljanna ɓen, ashabul mash'ama ko yimɓe yiite ɓen. Woni feddeeji ɗiɗi. O wi ɗo, ma ashabul maymana. O filliti, ɗum ɗo fillitande ɗo ko woni ko faandaa ɗo, ko mawningol huunde, so tawi ko haawagol huunde. Ina, e gorko, he, gorko o. He, ko o woni gorko. Koori ko o woni gorko. Koori ko yii suudu. Koori ko suudu ɗum. No waawi fiilitora ɗum ɗon, tawa ko fii haawagol. Nde wonnoo ɓe yimɓe ɗo, Maymana wal Mash'ama, ɓe fof yimɓe ɗuuɗi. Yimɓe, yani, subhanallah, ɗuuɗugol maɓɓe ngol, yimɓe ɗuuɗi. Nden tagoore nden fof, so tawi waɗa pecce tati, tawa e feccere ɓe ɗon no mawni. O wi, "Wa ashabul mash'amati", e yimɓe nano. E tasha'ama, o yaari ka nano. Ish'am bihim, naɓir ɓe ka nano. Iɓe inna al yamin al shimal, al yumnu al shu'mu. Al yumnu barke, ɗum ƴetta ka yamin, yamin, yumnu, ayman, mayman. Shimal, shu'mu, shimal, mash'ama, Sham, telen ka nano. Yimɓe nano, ɗon kadi ko haayuɓe, ma ashabul mash'ama, ko honɗum anndinte ko woni ɓe yimɓe nano? Yimɓe ñaamo, ko honɗum anndinte ko woni ɓe yimɓe ñaamo? Ɓe mari moƴƴereeji ɓuri. Yimɓe nano, ko honɗum anndinte ko woni yimɓe nano? Ko jogiiɓe boneeji ɓuri. Woni pecce ɗiɗi, wi wa sabiquna sabiqun. E attinooɓe, attinooɓe. Attinooɓe, attinooɓe. Attiiɓe e honɗum? Woɓɓe inni as-sabiquna fil iman. Attinooɓe gomɗingol ɓe. Attiiɓe naatugol ka lislaam. Fewndo ko tawata no satti, no metti fii. Si a naati, hiɗa anndi ko lette, ko ngaygu, ko embargo, ko sonja. Kono ɓe wakkili ɗum, ɓe jaɓi goonga kan fewndo ɗon. Huunde fof fewndo kadi ari ɗon. Tentini ko yowndiri e diina. Haray nootagol fewndo ɗon, jaɓa fewndo ɗon, ɗum naa ko weli fii. Hay gaani ɗo, attinooɓe naatude sunna ɓe, kamen ga ko sunna ari tun, ko karamokooɓe iwri ɗo e nokkeeli goo, wano Senegal. Ɓe ari ɗo, ɓe noddi o sunna, tawi on tumaati no metti fii. Hay a wiigol amiina towna, ɗum ko tanaa ko fof ndaarete, ko ɓuri fanɗude kon ko fof, si salminaama fof ko ndaarete. Parce que ko huunde hawniinde. Bal woɓɓe ne, ko woni wuurde ɗo, ko woni hekkude ɗo. Hein? Tawi no metti fii. Bal woɓɓe ɓeynguuli mum jaɓitaama sabu ɗum. Woɓɓe ɓittinaama haa tawi waawataa wonde, dogi. Yaari Senegal, maa yaari nokku goo. Idan, ɗum ɗo, haada ɓullum min julli. Ɗum ɗo ko seeɗa e nder buy. Ɓe attinooɓe naatugol ka Lislaam, no anndiren Ammar ibn Yasir, yumma ko Sumayya, Yasir ben makko. E Abubakar e hoore mum, tentini wano woɓɓe goo ɓe tawata ɓe mara ko protéger, ɓe mara ko heewa, ɓe ina, "Ko paykun amen goyni, fii kala o ɗumanaaki ko bonineede, kono a terte mo." Anno woodi hay ka sunna men ɗon, woodi woɓɓe goo naatuɓe tawi sonja alaa moƴƴi, puisque ben maɓɓe ko almaami, ma ben maɓɓe ko lamɓe, ko fewjooɓe. Donc ɓe na, ɗum paykun mon ɗo ɓe, acce ɗo, mi réglay mo. Kono, hankadi baaba, tatampi, baaba mi accita. No ɗum man. Tawa so hewtataako. Kono no woodi woɓɓe goo, hoggo alaa. Hein? Si tawi on tigi no yawa, o alaa ko hiwa mo, sonja waɗay. Woɓɓe wi ko ɓee ɗo woni ko faami. Woɓɓe inni as-sabiquna, na ɓen non tun. No filla Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, o inni as-sabiquna, al-maqsudu min as-sabiqina huna, hum allazina yasbiquna ila as-salawati. Ko attotooɓe hewtugol ka juulirɗe, si wi'aama, "Hayya ala salah, hayya ala al falah." Liɓa kala ko jogini. Yaha tawa fayda kañum salli jom tun woni to. Wona ka saffol arano. Naafa. Habbito. O wi kanko ko ɓen humu sabiqun. Ka raɓɓiɗi ɗon, ko attotooɓe waggol ko moƴƴi, nan ɗon tun. Ɗum woni, ɓe tawata kala ka moƴƴere noddaa, goɗɗo attaako. Sinnama waɗen sadaka, a jondiren juuɗe, kamɓe atto waɗde. Sinnama joni, waɗen ɗo o projet ɗo, waɗen nde juulirde ɗo, ɗannen ngol lekkol ɗo, ɗannen ngal duɗal ɗo, awa, wallitoɗen ɓe, ɓe sella ɗo, waɗen ɗum ɗo. Ɓuuy, tawi kamɓe ɓe waɗi. Nde ya hewtina ɗo, way, ɓe ina kaari ɗo hiwrike ɗo, han sa bakkaari. Kala ka moƴƴere wi'a, Allah arsika ɓe kamɓe wongol yeeso. Yusari'una fil khayrati wa hum laha sabiqun. Ɓee ɗo, woɓɓe wi ko ɓee ɗo. Woɓɓe inni sabiquna hum arba'a. Ɓee ɗo wi'aaɓe sabiquna ko ɓe nayo. Ɓe inni sabiqu ummati Musa, wa huwa Hizqil, wa huwa mu'minu ali Fir'aun. Ɓe wi e yimɓe annabi, e yimɓe Fir'auna ɓen fof, ko atti gomɗinde Musa alayhi salam, ko wi'etee Hizqil on, ko on wonno mu'min al Fir'aun, no anndirɗen non. Ɓe wi e sabiqu ummati Isa alayhi salam, ɓe wi ko Habibu Najjar, sahibu Antakiya. E yimɓe annabi Isa ɓen, alayhi salam, attinooɓe gomɗinde ɓen, ko oɗo wi'etee Habibu Najjar, laaminooɗo Antakiya on tumaati. Ɓe wi, "Wassabiqani fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr wa Umar." Attiiɓe ɓen e ɗe mofte Nelaaɗo ɗo, ko Abu Bakr e Umar. Ngol ɗo konngol, ngol fillaama e Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Kono ko ɓuri jiccude kon, ko ko hunni kon, as-sabiquna, as-sabiquna, attotooɓe waɗugol moƴƴereeji ɗin. Kala e moƴƴereeji ɗin, woni ko gomɗingol, ko ɓen as-sabiquna ko waɗooɓe jihaad, si nama awa, "Hayya alal jihad." Tawa ɓe ƴetti finkaari maɓɓe no ɓe jikkoyka. Kala ko wi'a, ko nodda, ko kamɓe attotoo présentaade. Ɗum ɗo ɓuri sellude e moƴƴereeji wo moƴƴereeji, tawa to attotooɓe waɗde ɓen, ɓee ɗo ko tawa. O filliti ɓe, o wi, "Wassabiquna as-sabiquna." E adotooɓe ɓen, adotooɓe ɓen. Ulaa'ika, ɓee ɗo, al-muqarrabuna, woni ɓattinaaɓe ɓen. Woɓɓe inni ɗum ɗo, ɗee ɗo pecce wonaa hakkunde mofte Nelaaɗo ɓen e ɗiya moftaare. Ko e nder mofte Nelaaɗo ɓen tigi, hakkunde attinooɓe ɓen e arooɓe ɓaawo ɓen. Ma attooɓe waɗde moƴƴereeji ɗin e nder mofte makko ɗen, e sakkitooɓe waɗde. Fof ko ɗum ka mofte makko. Woɓɓe inni o ko hakkunde moftaari ɗin, o compétition ɗo woni e juuɗe. O wi ɓee ɗo, "Fi jannati na'im", ɓe ka aljannaaji neema. "Sullatun", ko peccum, maa ɗum fedde, maa ɗum jama, minal awwalina, e modde attiiɓe ɓen. "Wa qalilun", ko seeɗa, minal akhirina, e modde sakkitiiɓe ɓen. Sulla. Min salaltu, ay qata'tu. Salaltuhu, qata'tuhu. Sallahu, ay qata'ahu. Taƴugol kuntu. Ɗum no jama, so woɓɓe goo yahiɗa, seeɗa ɓen, hawlay sulla. O wi ko jama e attiiɓe ɓen. Ka attiiɓe ko jama, kono ko seeɗaaɓe e sakkitiiɓe ɓen. Ɗon woɓɓe inni, ko faandaa ɗo, ko jama e attiiɓe ɓen, ɗum ko attiiɓe mofte Nelaaɗo ɓen, ɗum ko moftaali attiiɓe ɗin. Ɗon ko ɓe ɗuuɗi, as-saabiquuna no ɗuuɗi e maɓɓe. Par rapport e saabiquuna ka mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Kono na wiide ko ɓay ko ɓe annabaaɓe buy, woni ɓorde annabi Nuuh, haa yewti annabi Iisa, ɓen no fof adiiɓe ɓe gomɗinde ɓen, si mooɓindiraama e attiiɓe gomɗinɓe Nelaaɗo, taway ko ɓe to ɓuri ɗuuɗude. Be itibaar, nelaaɓe ɓen no ɗuuɗi. Hara nelaaɗo ɓe no mari saabiqun. Nelaaɗo ɓe no mari saabiqun. Si ɓen no mooɓindiraama, ɗon wiyete sullatu minal awwalin, qalilun minal akhirin, ka mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ronooɓe wi'i ko o, ɗum ɗo na hakkunde mofte Nelaaɗo e moftaali attinooɓe ɗin, fof kan nden mofte Nelaaɗo, attinooɓe gomɗinde ɓen, attiiɓe waɗde jihaadi ɓen, attiiɓe janngude ɓen, attiiɓe ferde ɓen, ɗum ɗon e ton ko buy. Sakkitoytooɓe ɓen, ɓe wi'aaɓe ɗo, haray ko seeɗa. Maanaa, kono yaarata noon, ko noon ɓeydirta, ko noon ɓuytorta, telen ka moƴƴugol. Ɗum ɗo haala shay'un mushahadun wa mujarrab. O wi, "Ala sururi mawdunatin", hiɓe e danɗe e saccaaɗe, ma waɗaaɗe tarsis, hoobiraaɗe kaŋŋe e kaalis, e lu'lu e zabarjad. Mawduna min wadana, al wadnu huwa nasju, ko saccugol ma ko saññugol, ko jillindirgol piiji. Ɗe danɗe maɓɓe, inchallah, Allah wallu en e hoore majje. Hiɗe saccira kaŋŋe e kaalis e zabarjad, zumurrud, e marjan, e lu'lu. Ko ɗum moƴƴina, jillindira. Taway ɗo, ɗum kun, ɗo, ngo senngo ɗo, zahab, ɗum ɗo ko fidda, ɗum ɗo ko lu'lu, ɗum ɗo ko marjan. No waywa ko sacca, ɓay no waɗa kulerji kulerji. Ɗum woni danɗe maɓɓe ɗen, muttaki'ina alayha, alhaali maɓɓe o hiɓe soɓɓindi e majje, ittika ko imma jooɗagol jonde, hiɓindagol, ma waanagol soɓɓindo. Mutagabilina, hiɓe fewtondiri. Haray goɗɗo yiyata hoɓɓude goɗɗo, ko ɓe fewtondirɓe ni. Woɓɓe inni on tigi ɓeynguure mum nde, hara ɓe jooɗi ɓe fewtondiri. Woɓɓe inni no yimɓe aljanna ɓen fof ko fewtondirɓe. Yatufu alayhim, no wango e hoore maɓɓe, no wango jinda hakkunde maɓɓe, wildaanu, sukaaɓe, mukhalladuna, luttinteeɓe, ma ɗum mukhalladuna, cuɗaaɓe. Khalda, khalda firta azina, al qurt, nde koɗi nokku, nde mantiq, dattol, no wiyee khalda, ma khilda. Woɓɓe inni ko ɗon ƴetta. No itta, woɓɓe inni ko khaluda, lutti, yani wonooɓe haa pooma, won tata ñande ko ina. Honto ɓe sukaaɓe wonnooɓe ɗo? Servaynooɓe en ɓen ɗo? Serviteur ɓe ɓen, honto ɓe woni? Ɓen ɗon ɓe yiino. Woɓɓe inni mukhalladun, hiɓe luttina wonugol e on taayi mo ɓe woni ɗon e fewndo ka ɓe fewndi ɗon, ɗin duuɓi ɗon, na wi'ugo yaa seeɗa ɓe nawyi, ɓe chanzike, en mba horinoke jooni a furɗiino, a nawyi, ko même no ɓe woniri ɗon non alhaali ɗon ko non luttirta. Ɗum ɗo, subhanallahi, Allah okkora en aljanna. Allah naadu en aljanna. Wallahi, mo naati aljanna, o yi'ay service, o yi'ay khadamat. Ko ɗum ɗo ɓe ñembaaka aduna ga, wano ka hôtelji, ka avionje, tawa ko ngurdam VIP, business class, ko sowno o, goɗɗo no ari, ɓe ɓorni, ɓe moƴƴintinni, ɓe waɗi karabaati, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗa. To no ɓe tambi go ko ɓe ari way, monsieur, ko on no faalno, ko ɗum ɗo, awa, ɗum ɗo no woodi, ɗum ɗo no woodi, awa hino. Sowno o on ka ɓuri ha nodda. Wa hino to noon ɗo, c'est bon, hawri, ma addu, ɓeydu, nattu ɗum ɗo, addu ɗum ɗo. Ko sowno o hiɓe ara tun, ɓe lanndo. Ayi, ko on service on, ko on faala ɗo. Hara ko neeɓi kadi, ɗum ino. Ko on faala ɗo. Bismillah. Hani ko toon woni ko ñembina. Te ɗum kadi a ndaara ɓe ƴettata wonɗo o wonɗo. Ko tawata no ŋari ni, jogii darnde, jogii forme, ɗum kadi waɗane conci uniforme, hara no labba, no foti, no moƴƴa, yeey tun weltoɗaa. Fii sa iwi ɗon kadi, miijotaa ɗon kadi, na arno ko hôtel kaari ko ɗon mi yahata mi loosa, puisque ɗon service on no moƴƴi. Idan ɗum yawmal qiyama ko non wayi. Ɗo ko ñembinaa ɗum tun, yawmal qiyama haray en serviteur ɓe, servooɓe, kurkotooɓe no toon. Na ya immo yahana. Ko ɗo ya miijo tawa ɓe addi, way, monsieur, way, on, ko ɗum ɗo faamɗo. Non hawrana ɗum kadi ɗo no woodi. Addu, si na ɗum ɗo haray, goɗɗum kadi no woodi. Ɗon kadi adda. Hiɓe jinda toon hakkunde maɓɓe. Yatufuna. Ɗum ɗo, Allahu akbar. Ɓe jindira toon honɗum bi akwabin. E weenuji. Ɓe wi kub. Ko ina alladhi laysa lahu, yani, miqbad wala khurtum. Ko miran mum, ma kaasi mum, ɗum tawata alaa jogordu, alaa hunnduko. No woodi gokkoy, haray ko noon ko yowa. Woodi gokkoy haray no mari kunnduko, kun ko wancinire, no waɗi ko jogore. Kuubo no naano wayi. Ɓe jindida e ɗum, hara ɓe tambi ɗum, no wondi e njaram. Wa abariqa, e cataloy, kitilihoy, hein? Sifa koy ko ullirte ataya ko, hein? No waɗi piiji goo ko ɗum noon servirte, no waɗi kunduko, no mari jogorko. Wa ka'sin, e weenuuji kadi min ma'ini immorde e beere. Beere ilayno, ko yo ɓe yaha ɓe ñaɗa, ɓe adda e kaasiiji. Kono nden noon beere, wonaa nde meere. La yusaddauna anha. Hoore maɓɓe muusataa fii beere nden. Imma si ɓe accii, ɓe yaraali beere nden, pawngal nannga ɓe, hoore nden muusa. Non, donc on wayi, wonaa no muusa, on a wayni tuɓɓagol hen ke on ka. Mi ronku heɓde ɗum, mi ɗaɓɓi haa mi ronki. Ɗum ko anndi no ŋoŋi tun, wona no muusa mi tun. Toon ɗum alaa. Ma yara wonde on tino yara. Beere nden tigi wona sabu hoore nden muusa. Nden toon non naaɗi. Hoore maɓɓe muusataa fii ɓe yari, muusataa fii ɓe yaraali. Wala yunzifun, ɓe sulataa. On, Abdullah ibn Abbas o inni, o wi fi khamri dunya arba'u khisal. As-sukru, as-suda'u, at-taqayyu, al-bawlu. Ibn Abbas o inni beere aduna nde, piiji nayi no e mum. Sulugol no toon, muusugol hoore no toon, wonde looƴagol tuuta, wa si tuure awƴoto ɗum, ɗum no nder toon. So no wonu no yay ka hurgo, coofe ɗuuɗuɗe. Hein? O wi ɗum ɗo e beere aduna nde, Allah subhanahu wa ta'ala nazzaha khamra al-akhirati an khisali khamri dunya. Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓini beere laakhira nde, laɓɓini nde, itti nde, itti piiji wondi ka beere aduna ɗo, ɗii ɗo piiji nayi lintaani. Ɗum wasi o wi ɗo, la yusaddauna anha wa la yunzifuna. Nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko tagi neɗɗo, himo anndi ko welata neɗɗo. O addi ɗo piiji tawata neɗɗo ko ɗin hananto ka aduna ga, ko ɗin wona e gerdede fii muɗum, teddule ɗe, ñaameteeji welɗi, njaram ɓuuɓuɗam, sonna on, ɓornateeri fotundi, ka hoɗetee, ko ɗum ɗo fayda woni, detournooɓe ko ɗum detournirta, ɗaɓɓirooɓe no harmini ko ɗum woni ɗaɓɓude, piiji ɗin fof ko ɗum woni albala'uuji ko woni liɓude hakkunde yimɓe ɓen. O wi'i ɗum ɗo fof no ka aljanna. O wi'i wa fakihatin e ñaamon muuyeeji. Hein? Fakiha. Ko ko tettete tun ñaame. Tette tun loote ñaame. Na yo defe. Na yo juɗe. Na yo saye. Mimma yatakhayyaruna ko ɓe suɓoto. Yani no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko o noone ɗo ka ko adde ko ɗum ɗo, ko adnan ɗum ɗo. Ko leemu, ko mango, ko banana, ko pomme, ko ananas, ko, hein, ko kummasra, ko piiji ɗin fof no woodi. Kala. Ko ndi suɓanta hoore mum. Yatakhayyar. Yatakhayyar, no suɓo, adde ɗum ɗo, adde ɗum ɗo. Lannata, na wiide kadi awa, ko par saison wona e gollireede, ko ɓay ko fewndo ndungu ma ko ceeɗu, ma ɓay ko ɗo ko fewndo mango, ko dabbunde ɗum ɗo, awa no woodi kon si feƴƴi ɗon hara ala. Fewndo no woodi. Wa lahmi tayrin, e teewu colli, mimma yashtahuna, ko tawata heɓe tuuye, heɓe faale. No jeyaa e tebbeeli welɗi ɗin, No anndiɗen noon, tebbeeli ko wiirata ko gerto, doogu, doobe, jawle, e ko wayi toon. Oɗo, o teewu ɗo, teewu ɗi ɗo, on no wondi e cellal ɓuri teewu boɗewo. Teewu liƴƴi e teewu ko wiirata ko, ko ɗum moƴƴi tentini wano menen fokkutuɓe nawyugol ɓe, min nawya kono fokkutuɓe nawyugol ɓe. Ɗum ɗo no moƴƴani en reedu ndu, wuuga e ɗum ɗo heña hara tampaali. Kono teewu boɗe on tentini ñaama tun waalo, moƴƴa ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa lahmi tayrin", e teewu colli, "mimma yashtahuna", tawa koye ɓe tuuye hiɓe faale. Colli ari hadis wonde colli goo no fota wano daande ngelooba, janɗi. Naade ko colo e sifa koye dey, picco koli hoy, ma honno wiyete gabo hoy, ɗuma. Ko cole moolanaaɓe. Ɗum kadi wonande ma ko yangagol nanga, waɗa piricci ma waɗa lansi. Hende waɗi ko ɗo yaawi, tawa ndu ari, ndu waalike ɗon, piiji ɗi fof régli, on tigi ñaama. Hein? O yette sojo yahno ka koɗum, e waɗani mo teewu, boɗem haa ɗum ɗo kan alaa tan. Naam, wa hurun ayn. Ayo, ko welata kadi yimɓe ɓen, ko addi e pooɗondiro moolanaango ka aduna ga, ɗum ɗo hur ayn. Hur ko jam'u hawra. Hawra ko njanɗa gite, aɗa faandu yitere nden no njanɗa, sonnaade aɗa faandu yitere nden no njanɗa. Ma ko ɓawl ɓaleeri ndin no njanɗi. Aynu, al aynan, la, hawra, ɗum tawata ɓaleeri ndin ka yitere ga no yaaji. Ayn, jam'u aynan. Aynan ko janɗe gite. Gitere nden janɗi, wofoore yitere nden no janɗi. Ɓaleeri ndin kadi wondi kadi yitere ndin kadi no yaaji. En si ko toɓɓum gokku tun ni, hare laɓaaka. Si yitere nden no fanɗi, hay si tawi ko ɓawli kon no ɗuuɗi kon, si yitere nden, faandu yitere nden no fanɗi, hara ŋari kin yaltataa. Ko yaltintinta ŋari, yitere nden no njanɗa, ɓaleeri ndin kadi tawa ko yaaji. Ko ɗum ɓe sonnaaɓe non, ko non Allah sifori ɓe. Hakken ko ɓe laɓa ka amsali lu'lu'in maknuni. Hiɓe wayi wa kaŋŋe lu'lu tawa ko soomaaɗo mara. Rana acca ndugguno e muɗum, ma no goɗɗum fofan ɗuman no sooma, no mara. Tawa a ittay tun, yi'a jalbeeri ndin. Kono ɓen sonnaaɓe wonɓe ka aljanna ko ni ɓe sifori. Maanaa wonaa yanngiiɓe, wonaa tampuɓe, wonaa yahooɓe ka maakiti, wonaa yeeyooɓe abariya, wonaa jinndooɓe ɗo e taksiije. Hii tawa no tuuni, no luuɓi, no winto ɗo, no yanngi, ñaami wo. Hein? Yanngi hay so ngawno no ɓawrita kir. No sooma. Ko ɗum waɗi, hay sonnaaɓe ɓen tawata ko hettiiɓe wonɓe fayda ka nder cuuɗi tun, climatiseur no wifa. Si yalti a taway ɓanndu jallu, yitere dartaako e goɗɗum fayda. Al kinnu maknun. Kannahu yakinnuhu. Ma kannahu yukinnuhu. Al maknun. Al kinan. Kinnu wa kiisun wa kanun wa kaasu tilan ba'da al kababi wa kuusun na'imun wa kisa. Kafatu shita. Ko sooma, ko mara, ko waɗana, ko protéger, na ko accitira ni tun. Kaŋŋe kadi, hay kaŋŋe si liɓiraama ni, hay ɗum jalbirtaama. Jalbirtaama ko sooma e nder hottollo waɗa ɗum ɗo tawa hay henndu wifata. Wiɓe sonnaaɓe ɗum ko non ɓe wayi ka labegol. Ɗum ɗo fof yimɓe aljanna ɓe waɗanaama. Fii honɗum? Jazaan. Ko sabu njoddi, bima kanu ya'maluna, ko ɓe wonno heɓe gollano ka aduna ga. Na? Jazaan, ko njoddi de. Idan, ko bee gollaa si yoɓeɗaa. Aljanna Allah on ko yeeyetee. "Inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." O yeeyi a golla. No annda golle ma ɗen tun heɓantama coggu aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, golle goɗɗo e mooɗon naadataa mo aljanna. Ɓe inni, an no Nelaaɗo? O inni, hay min. Illa an yataghammadani Allahu fi rahmatihi. Sina Allah suuman, ukkan, mutinan e yurmeende mum nde. Kono mo gollaali heɓataa aljanna kadi. Ko a wakkiloto Allah lellitane, o watta ɗum yurmeende makko no inna moodi a wakkilike ɗo jooni hara bisimilla ɗo, mi timmintinanima ko lutti ɗo. Ka yurmeende a naatu aljanna. O wi ko njoddi ko ɓe wonno hiɓe gollayno ko ka aduna. Ka aljanna, la yasma'una fiha laghwan, ɓe nanata ɗum haala meere hay. Haala puyka, haala ñamakala, haala awluɓe, yennindiro, huɗiniro, haalaaji ñidduɗi, kambaaji, piiji bonɗi, ɓe nanta ɗi haalaaji meere. Few, wala ta'thiman, wona konngol bakkonɗinnoowo. Ɓe nanta ɗum haala, tawa ko bakka, yee, annabi kari wowlata, annabi kari tutta karafa. Allahu akbar, mi nanaani haali sifa nde hoyre ɗo. Tawa ko hoyre konnguɗi pooɗe ɗi bakkaatu. A nanata ɗum fof. Ko fije jala tun. Haalaaji welɗi. Hein? Salamu aleykum, tibtum fadkhuluha khalidin. Nani ko haalaaji welɗi tun. Wal malaikatu yadkhuluna min kulli bab. Salamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ko ɗin konnguɗi tun, konnguɗi welɗi. Allah naadu en ɗum. O wi illa si wona qiilan konngol salaman salama. Kisiyee, kisiyee, ɓuttu, ɓuttu. Pe, aduna fof nodda ɓuttu, ɓuttu, haa acca yo ɓuttu de, awa. Al amnu wa silmu al alamiyayn. Ɓuttu e hoolaare. Aduna on yo heɓu. No nodde fuu ko ɗum woni o. Kono, ha, wonde ɗum wowlete dow ga ewne leyge humɓe. Ton noon ka aljanna ko salaman, salaman. Kisiyee, kisiyee, kisiyee. Ɓuttu, ɓuttu, ko saɗi, ko tooni, bisimilla mon. Hani an lakum. Hein? Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tuma wonte ka aljanna. Allah en nanu ɗum, yen wowlane ɗum, yen wowloy ɗum enen kadi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay himo waawi, mo ronkata, naatuɗo en fof aljanna, yo Allah naatu en aljanna. Enen e mawɓe meɗen, e mawɓe muɗum, e karamokooɓe meɗen, e siɓɓe meɗen, e yiɗuɓe en sabu Allah, e ɓe yiɗuɓe en sabu Allah fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.